Page 498 et 499 ka tafsir al-Qur'an de sura 44 et 45. Inna yawmal fasli andeno nyalande sirtigu miqatum ko duwoni wakutu mabbe on ko duwoni hadi mabbe ni ajmaina be dendangal dum ko hende tuma yawma la yughni ko nyande tayna fata maulan gido am maulan gaay gido mu on shay'an hay e hunde wala hum be onali yunsaruna walloytebe illa man rahimallahu sawna Allah yurma innahu Allahu wal azizu kan koni teddudo on rahimu yurmetedo. Inna shajarata zaqqum andeno leggal wietengal zaqqum ngal ta'amul afim ngal woni nyamete rundi be bakkatu be sibe nyami ngal kal muhuli haray hingal wayi wano nebbanta yudan huncudan yaghli hidan hingal fata fil butuni kandir dede mabbe ka ghalil hamimi wano ndiyam wuldan fatirta wallahi sibe julbe reno den e yite jahannama. Allah wi ana malaika makko be khuduhu nange o fa'atiluhu addommo ila sawa'il jahim fade katumbere jahim thumma subbu refti yuppon fawqa ra'si sengodo hore makko de min adabil hamim morde lette wulde o wi ane du'u dekku innaka antal aziz ka woni teddinkini no don ka aduna al karim teddinkini no don ko gotum in hada ande dun do ma kuntum konko lati don bihi e mudun tamtaruna don sikkito. Innal muttaqina ande no holobe Allah ben fi maqamin be wona ender place aminin holnido fi jannatin aljannaji wa uyunin e candi yalbasuna taybe borno min sundusin imorde conci sundus wa istabraqin e conci istabraq ko façon conci wondi ka aljanna ni dewludi e tekkodi mutaqabilina haraybe fewtondiri kadhalika konani wazawwajanahum min jombana be hurin ain sonnabe hurul ayni be tulbudu be gite jandu be gite yad'una tahibe no dafiya kandir aljannatu bi kulli fakihatin kalamu yanteji din aminina ko be holibe la yaduguna be medata fiha ton al mauta mayde illa al mautatal ula sona mayde ranere den wa waqahum danda be adabal jahim kanko Allah danda be lette ite jahim fadlan dun do ko bural mi rabbika imorde ka jomi ma yo Allah okkor engal dalik do huwal fawzul azim woni malal mawno gangal fa inna ma yasarnahu anduko men newinirinde alquran arabi lisani ka dengal ma tayida wawi meden deltamma da jannude dum wajora la Allah ko bela jobe yatazakkaruna be wajitoto kono honto a ko nebuda do tude mo mara suudu ayitoto na tali akhi fartaqib kon habbito innahum no kambe murtaqibuna ko be habbitibe. Suratul jasiyati makkiyatun bismillahir rahmanir rahim wayliten hamim tanzilul kitabi pagolle deftere min Allah ko morde kala al azizi on teddudo al hakim on nyenyudo. Inna fis samawati anduni e kamulidin wal ardi leydin la ayatin ma neji lil mu'minina wonande gomdimbe be wa fi khalqikum woni e tagegol mo wa ma yabusu e konko sakiti min dabbatin imorde ko memminato ayatun ma neji li qawmin wonande be yukenuna ben holo waqtilafil layli woni e lutindiregol jemman wan nahari e nyallanga wa ma anzalallahu ko Allah jipini minas samaa'i tika sama min rizqin immorde arsike fa haya bihi him wurnitira dum al arda leydini ba'da mawti abaw ko ndi yori kon wa tasrifir riyahi e wurtugol dido keneli woni dum do ayatun mandeji li qawmin non dembe yaqiluna ben haqqila Allah dali tilka dum do ayatullahi ko ayaji Allah den ni natuluha meden jangade alayka e duma bil haqqi sabi gonga fa bi ayyi hadisin ene ko hondum e yewtere ba'dallahi baawo yewtere Allah den wa ayati e mandeji makko di yu'minuna be gomdinta ono waylun bone wodani li kulli affakin onande kala hewdo fenugol atemi rondido bakkatu yasma'u himonana ayatillahi mandeji Allah den tutulano jangi alayhi e do makko thumma yusiru refti o deppito mustakbiran ko mawnintinido ka Allah yasma'aha uri asikai onanali ayaji den no jange himo hade ko jokkima mo yamire fabashiru yawha hewta humpita mo wonde no wodani mo bi adabil lati alimin musube wa idha alima siyo ande min ayatina imurde ayaji men den shay'an goddum ittakhadaha ujugito dum huzwan jalnori ulaika bellahum nodan bi adabul lati muhinun hoyde min waraihim hino immorde baaw de lette mabbe don kadi jahannam yite jahannam wala yuhni nafata dun jahannam mabbe ma kasabu konko be faggiti shay'an hay hunde wala mattakhadu wana konko be jogiti min dunillahi ko hewta Allah awliya weldibe wala hum nodan bi adabul lati azimun mawnude hada ande do alquran are hudan ko de pewal walladina be do kafaru yedde bi ayati rabbihim mandeji jom mabbe din lahum nodan bi adabul lati min rijzin immorde sobe alimun andudum alimun musudum. Allahu alla alladhi wa sakhkhara lakum deltan don al bahara baharon litajri al fulka fi yondogi laade den
fihi ender baharu bi amrihi emirore makko walitabitahu fi on dabbu min fadlihi imurde bural makko ngal wala'allakum hinogasanon tashkuruna yettene maji makko din وسخر لكم ودلتني on kadi ma fi samati bihi kon konga kammuli wa ma fil ardi kon konga leydi cami anden dangal minhu imurde ka makko inna fi dhalika andoni edundo la ayatin